السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرا بسيلا بمسيب بتردو بمتر بأوضو سهاي أيام حبرير دي تلفزيون الموريتانيا ونشال منام ونجتام وغرفوف إندي من يتوري من ونبندر ليدي چاقال ليدي ونعقنام الله مجري چاقال يتو دي الله يجول دي نلاد محمد صلى الله عليه وسلم ميتي جناب من روبي وربي min yaagiiɓe kadi ruttiiɓe joomum en woni sankiiɓeɓe yo allah harnuɓe aljanna firdawsel ala de laaɗo wona jaatigi maɓɓe kamɓe e dendagal maayɓe julɓe heddiɓeɓe kadi mi ñaagima nde duuso juutata allah waddata men hen kadi cellal e kisal duumigal mi salmini mi yetti hohoɓe diine e aada mi ñaaginimaɓe allah kadi moƴƴere mi ñaagima allah nde a jaccinta ɗanniɓe nde sellinta ñawɓe nde newnatda kadi wonɓe e kasoji ɓe e kebta koye munen mbawa kadi ruttitade e galleji munen taw kadi ko wonno ko nawno ɗumen toon wonta ɗumen ruttinde machallah emin mbiya moon tan bisimilla moon e émission hirde korka momin kewi yoɓɓinande moon machallah nduɗo lewru teddundu so darima machallah en mbi kadi alhamdoulillahi rabbil alamin nde taweɗen darirɗe lewru korka ndu machallah hande ñalli ko nogasi jeegom ene e hiiri nogasi jeeɗiɗi yallah jaɓan men korka men e golle men pewɗe ko tata o yaafo men ya rabbi o hokka en kadi taweede o saaha wuren ɓeyden ustaki kala ko umme men taw ko bakkatuji caɗele e ñabbuji beeyoji min gari noon yewtidde moon nomin kewi wadde saaha kala wondude e koɗo teddiɗo machallah ceerno Mamoudou Sow ganduɗon kadi ko kaadi machallah tottermo konngol tan bismoɗen mo d' abord tottermo konngol o salmotira e bandiraɓeɓe hade men natande yewtere men inchallah ceerno on calminama on jettama on juurama on ñaganama allah moƴƴere min neldi duwa min ñaguima duwa min goppa tan calmitirone bandiraɓeɓe hade men natande yewtere nde min mbiya kadi bisimilla moon kadi machallah alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala man wala ɗum noon bandiraɓe julɓe no bandiraɓe debbo wini on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh machallah machallah allah jarama a jarama min beltima e garal ma ngal surtout machallah oɗo waktu oppude hen hajuji mum foof aran notitade machallah min mbiya tan yallah yoom moƴƴere ko allah jogui jobdi yallah mo yoom moƴƴere ceerno ko toɓɓe nayyi joguimi hande ko jiɗmi jewten woni Laylatul Qadr muddogol fummoygol kañum kadi e layyegol machallah joni noon jiɗmi namdal gadanal ngal garana kam e Laylatul Qadr ɓuure gonɗe e nduɗo e oɗo jamma e kadi moƴƴere soomide hen e kadi oɗo jamma holno julɗo footi darorade hen e siforade hen e oɗo jamma tedduɗo woni jamma Laylatul Qadr alhamdulillahi rabbil alamin jamma gadiri ko jamma mbo allah subhanahu wa taala suuɓi e nder jammaji hitande o suuɓi ɗum e nder lewru korka e nder lewru lebbi cuɓaɗi o waɗi on jamma ko on jamma o ƴetti qur'ana o totti jibrilu o wi inna anzalnahu fi laylatil qadr o kadi inna anzalnahu fi laylati mubaraka o wi jamma o ko baɗaɗo barke ko jamma mawɗo woni gadiri saabu suuɓade mbo deftere ɓurde moƴƴude defte o totti ɗum koolaɗo ɓurɗo hoolede dow asmanuji on kadi ne totta ɗum fodde e nder duuɓi nogasa tati koolaɗo ɓurɗo hoolede dow leydi he jamma gadiri o ko haali hen kono yono o wi ko Laylatul Qadri khayrum min alfi chahr jamma ka ɓuuri ujunere lewru ujunere lewru wiyete ko duuɓi capanɗe jeetati e tati no fawi kono jamma goota allah waɗani yimɓe fo ɓuuri jamma ka kadi ala ko allah hertini jamma ka ga jammaji goɗɗi yummen aicha radiallahu anha o wi so allah holli kam jamma ka holko mbiyatmi ay wonno embo faami o wiyani holko juulatmi o wiyani holko jangatmi wonno jamma wonno juulu wonɓe juulata e wonɓe juulata e nder jamma he no wawi taw joom gandu taw ko ɓesto walla gonɗo ƴiyam mana filayr walla ko nandi hen o wimbo holko mbiyatmi hen o wimbo ko wi allahumma innaka afuwun tuhibbul afa fafu anni wadde ɗum mbo sellani o
mbo ala waktu on wayta jumu ko docteur taw ni ko salle d'opération wopata farillaaji na fayadum ko nandi hen kono duwa kam sa jaho sa jodi sa dari sa gondo e labal sa wondane law fodo wawiide wadde jamma o allahumma intal afwa allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wado wi sunedo dari ma jamma ka allah na yafo dum dendangal bakatuji mum didane bural ngal allah wi ko hen mana jamma ka buri ujunere lewru dum leñol ne la rasul sallallahu alaihi wasallam dum anda kewiraani non dum edi ben dañu dum temed enen na famde men taccowo temedere joni non jamma ka tan sa dañi daraade dum allah na windan ma baraji buri baraji gurdo dubi chapande jeetati dum firti ko neddo yo hebbin e duwaade o duwaade de kadi jamma ka ko jamma kisal neddo haajuji ma aduna ila khar fof duwa hen hebbin hen kono jamma ka non hertina ka ko odo tan wadi luure ha heewi ma won chapande kelko kongul kono non buri seldude jamma ka ko yilato kono woni koy sappo battindiddi sappo battindiddi ina wona ngol nogas tati ina wona ngol nogas go ina wona ngol nogas jiididi ina wona ngol non dogasi joyi ina wona nogasi jeenay wadde ko jammaaji teldi di tan jammaaji kon haade lural ngal na wadiri ni en ganda mete ko nogasi go men woni selli wala ko nogasi go senegal selli wanno ne laado sallallahu alaihi wasallam wadan no ni tan sappo di fof wurtindi fodde bawal ma mashallah wurtindi fodde bawal ma ko beeda hen nyaagude allah beeda hen tawi ala wawi julde beeda hen ko julote beeda hen ko jangate qur'an kon do kadi bura rentade hen kadi gede kadi de dewan l'islam jewde filmuji di mojjani ko dum fo joom reno hen inshallah mashallah inshallah sikitan bandiraabe nani don kadi pami kadi mabbe belto mashallah enen den jogi julbeeli enen julbe no foti julbeeli jogi den enen hitande de mashallah alhamdulillah julbe jogi en der hitande ko julde tati don julde wotare ko julde yontare fof woni aljuma aljuma julde fof ina wadi finde ina wadi baadi ala fo ko nandi mashallah julde aljuma ko dar dide don kon haade dar de julede alay sago yimbe denta taw ko jama ko wete jama dental almami wada khutba khutba ko waju tan o wajo so tay ko be nana arabo haale demgal arab so nana ta non haade demgal arab kanyum won demgal official islam mudji joomu fuddoro yettude alay julde annabi sallallahu alaihi wasallam demgal arab tagal su joomu yidi firha ba famde wonde julde ay sellata neddo usta so neddo amdi mo usti sujud goto e der njulu njulu makko boni so am di mo beedi hen sujud goto njulu makko boni kono mbo dannaaki o julta ko dar dide sayo tawi jama o tawama gila hore halaati walla ni o dadama ni kono dañi hen darnde wotere dum woni julde adinde en di jidaani hay hunde aljuma no wadirteeni tisbar wadirtaake non takusan wadirtaake non futur wadirtaake non geejje wadirtaake non julele keddide ko julde komde tindi den donde julde korka deedo ne laado sallallahu alaihi wasallam o fummi ko duubi jeenay dog korka farla e makko ko hitande dimmere fergo o wadi madina ko duubi jeenay mala duubi sappo jooma wadde haade ko hitande dimmere korka di jeenay o hoori juuldeere jeenay o fummi ndeedo juulde ina seeri sabo nde juulde alay sago daddane asakal muddu hoore ay korka nde wonno allah wadi hen ko solidarite liwru ha yaada e nange enene wasbe wana no wiyete ñalawma debbo wiyata ko ñalawma yakko ñalawma likki ñalawma wiya wiya ko balli wiya ko yontere kono juulde mbadi ko liwru ha yaada e nange wondude miskineebe joni non so lewru ndu mayi aha enen kadi ngonen patron ngabe hay goto woto nyallu non dum wadi joni non dum ma bada dum ha gayna de fumma kono julde korka ko dum tan woni farilla o tan ko yaltinde muddu har yam taw men gore namde mudum kono himmi tan ko julde lan wonno namdal gal ko julde dum woni julde dimmere de julde tata bire de ko julde taske nde do ne wadate ko nyande sappo lewru taske nyalawma hajju yankobe dari arfa nyande jeenay be ummiti arfa e be garti habe ngari mina nyalawma dim jango mum hen woni nyande sappo taske nyanten fummate kanje non nandino julirteni julirte kanyum noddi nantake wurnantake yimbe den tattan yewe tawi sappeji poti waktu poddo julede o buri mojjude ko julde korka kanyum yo nemne sere hedde 9h ne ko nantir wonande en be do wonbe dobe tagal de nange feeri hedde eruji didi en tati en woni non ko ma askal muddo hore yalta hagas dum wodi kanyum yo nemne seda amma julde taske non mojji so nange feeri san ko wete shuruq de dagi naflude de tan yo julde wadi non ko yimbe pinata kono koori julde korka mojji ko hadema dawde pumirgal nyaama hunde wadde julde julde de didi certiri do
julde kork avant de ya il faut ko bada hunde meeda wona fari lani kon dum bonni kono yida e julde taske non yida kadi ko avant a fotade mamde haydar ha ngarto ya ha ngarta sa jogi ko layida sa layima ngadoda medde e layema dum wodi wadde waktu wata horat eywa waytan gono ko non non anan a horat dum wodi wadde buri mojjude ko den fumme law hade dindiraama be djumarat kono heede ko nandi hen heppude kono non ko ma almami layyo nde yimbe layyo yimbe layyo wadde ko ni kono kanje fo nandi kanje fo biiden noddinantaake wurnantaake sappeji puti tan almami arat habbir allahu akbar kabirali jeedidi darnde adinde so ummima kadi darnde dimmernde kabirali joyi e habbirandu umurindu jangde mum kadi feññinte enen ganduden njulu nyalawma fof ko suudate so wana njulu aljuma e njulu korka e njulu kas woni julde pumugol wadde e gandi ko e deedo juldele ala fof ko nandi juldele njogi julbe njogi ko ko wete juldele san ko de beedo inshallah ne yida nya neddo nyaanto he neddo heblo hen weltin hen gallem sono jogi inshallah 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 sikki kay bandiraabe kadi nani pami beltim juldele de ko tati aljuma o adi korka e taske mashallah mashallah ey do non ko muddugol gol jidmi kadi ngarana kam hen holko woni muddade e kadi holno foti wadirede bela ko ko faandare de jomunne heba dum ey mashallah askal muddu hore ko ne laado sallallahu alaihi wasallam farli dum e hadith garro e bukhari e muslim e muwatta in fu farad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitr min ramadan ko alla yamirimo yo yimbe yo jaltin ina kala juldo foti ko cukulel wala ko mawdo ene gandi njulu wadda ko cukulel ina waawi njulu wala neddo gondo filere wala gondo jam bisngo amma askal muddu hore ko kala neddo kala neddo daccuni woni yarube ni hay reedu so benni maana lebbi nay ko ina mazhab limam ahmad ibn hanbal kanko dum yaari amma heddi be no laabi woni debbo cowiro taw debbo cowiro ko woni reedu makko ko yo yaltinan dum musuwayide musuwayide adon on ko limam ahmad yaari dum heddi be non bi ko yo taw joomu jibinama tan ko adi fajiri nyande julde so fajiri feeri nyande julde firti ko on nyalama benni on nyalama benni wadde askal muddu hore tan kala individu gurdo juldo so cukulel so mawdo embo ina wadde yaltina o muddo joni non kon non won hen be ganduda wona jewdi mu en waddi ko wad debbo desada ko jom galle makko waddi yo wadan muddu hore waddaki mo kam hayso ko milliardaire hayso gorko ala waddaki mo kanko wona haji makko way tan kono julde ni o julanta ko hore makko gorko ne kanyum muddanta hore makko kanyum den gadi heddi wala sukaabe makko kadi be ciwa helli fere wonbe jimaandi makko e jikinaabe makko kadi wasbe wonbe kadi res makko ina beede hen ni neddo mo ne hada ala wonde mu non biata wa amanta mu nuuna beedo woni be askal muddu hore wadde mu en ina jogi sharɗi non tawata bangal ko buri hewde andube e mbi yo taw embe jogi ko burti ngura makko 24 ko burti ngura makko 24 tay ko jogi ko burtani don walla ala o do Allah fawani bu won yarube non ko en Abu Hanifa bi ni ko ma won ngura makko hitande ko burti ko den o do yaltinde a muddu hore kono ko jogi ko tay kam jogi joni ko e joyi kono ko burti ngura makko ko koyatate ko dum tan Allah fayimo jomira la ilaha illa huwa la ma ataha Allah fawani neddo so wona ko rokki dum badde hatan makko woni foti tay ko do bangal wakko ko hatan tan inshallah wa yaltinde ko yimbe dido yo yaltin so mbo waawi noon kadi jaltugol ngol en kaali waktu mum ko adi nde fummote ko noon eɓe jaltinanno e zaman ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam balɗe ɗiɗi walla ñalawma ko adi juulde fode 48 heures walla hedde maana ene 24 heures ko adi juulde mbele kam jubo miskine o ñande juulde nde kam no finana welti ina andi ñallata noon ɗum waɗi o wi agnuhum yawmahum hada anil masala oɗo ñalawma kadi eɓe ñagade hade en gonde mabbe enen fo en nyalli ken enen fo ken wasbe liwru hayade nangi wadde nyalama goto kam baden o do nyalama kadi basu ala dum ko hen hedi ko no foti ko yaltinte ko yaltinte ko ko hamdat hamdat fulbe gandi wiete hamdat ko kiloji didi na fawi kono bitu e pese wana goto andi hamdat hamdat wiro e hamdat kange fo ko hamdat tan wiete kono sa pesi tan ma taw na seri wana joni non ko dum wadi joni non den e zaman ne laar sallallahu alaihi wasallam be pesataano be betat ko hamdatu jam be jogino hamdar ko betirte ko hande hedde ma wona biye ma won 2 kilo 250 gram wondo mankata ni fayi koy poids mudum yiru tan tamroje joni tamroje kecce ad ina wayi sa wadi hamdat mudum ma wono kiloji didi dewdi
tawi non ko tamoroje jorde hamdata mudum diwata don kadi dandi mar burti du degem ha e fodde tiddedi ki kono kam 2 kilo 250 grammes inshallah timmi timmi e ko heewi andu non njid e zaman nala sallallahu alaihi wasallam wonno ko nyam burno famdude en ngendi madina wona wuro ndema wona wuro awo be non bawata ko heedi non ko nyamdu bur sokle ton der ko dum tam be jaltinanno kon non e zamanuji ne ben tan hawre haajuji sabo den haaju miskin tan ko ko nyami kono o sa hande non kam en ngandi ne do wana dum tan sabo no jogo ordinance jogo kadi anda gumu on ko haddete nyamde on ko yibi jidi nyamde ne yidi nyamde tew won biya roto nyam tew min jidi tamro jon biya nyamta tamro min jidi nebo won biya nyamta nebam joni non dedo gede fu hade wayini wadde ko buri newade ko ko buri yine webde ko ko kalis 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 o kadi buri foftinde bo kanko legal men fu sen ndondi ma mara wala gawri en tottinedo ma won cedel holno rondirto holno moftirto ina way wala do jogi hande tan holko waddata hen dum foko hen dum foko hen hollirde wonde tay ko kalis kam tay ko der cahe a tottinedo fo verfit ko jidi fo wada tottdama ko en bo way sodande hore makko yidi so tay ko ordonnance yidi sodde tay ko lu o rewta kalis luas tay ko goddum atan ko miskin sa tottimo kalis kono kalis onon betirte ko nyamdu ndu an yew maro nyamata tay nyamata ko maro caroline ganda maro jaro kilo ujunere an fodda ko wadde ujunnaaje didi e temedde didi e chapanjuy so tawi nyamata ko maro jarowo temedde didi an kadi mbatta tan fodde temedde juy wadde koy ngura ma he ngura ma fawi ko koy ngura ma fawi en fawi so didi ni haybur mojju ni asno ko tew ngurda tay ko tew ngurda kilo jarta ujunnaaje didi ewa adde kadi muduma yaltin ujunnaaje nay pawde dum wadde kono woni andube ko en mo awe ibn abi sufyan o wi tawi ko gawri burde mojjude gawri ina wawi din feccere mum no yona mana nifga on be tan kilo ina yona e ko yonanno kilo ji ko equivalent sabo way non ko qima wa e hade wodo kalite wona goto ko buri cherde ko ko somanki kilo ji didi ina jabe mi jaari dum wadde ko dum to bangal fodde de tan woni ko kalano den kilo ji didi pawdi andube bi dewal Allah fuf yida ka beeda yida ka usta Allah yijitani ne laada mum sallallahu alaihi wasallam kanyum ne mankinani wadde in hade andi ko ni fotata woto burtin hen hay fodde sibre aha o sen hay hunde kono himmi tan kanko ganda ko ko kanko mo tottata o ko sokli suudi ni an tottata ko nyamdu yew miskin ma ko nyamata kanko ko biyaade woto nyam gawri ko biyaade woto nyam makka ko biyaade woto nyam tamaroj ko biyaade nyam woto adama ko hada ko tay filti ara wadna mo nyam gadna mo wala dindinani mbaɗa nyamdu tawi galle ma no waɗi yimɓe joyo hen koye yimɓe tato ɓe mbaɗa gawri gadda mbaɗa nyamdu heddi ko mbaɗa hen haalis o wawa duggoyde woɗa mbarude soda mbarude waɗa hen waɗirde noon de ɗum woni ko ɓuuri moƴƴude inchallah neɗɗo rendin ɗeɗo gueɗɗiɗe wasa tan wadde ɗeɗo gueɗe kono kam o saaha hande kam e zaman men tawi wona baadi aɗani baadi en wontata ko ma jeeha kadi ɗannoɗa jeeha teeru duggoyde jeeha duggere duggoyde kono haade kam koye cahe ɗe gonɗa jomum so heeɓi haalis haajim fo humtima ina hoyina mofto sa totti ñamdu joni ina bona sa tottimo joni yeeru tamaroje sa tottimo kosam ina wawi tawa emo jogui nelde ha heewa bona ɗon walla miskineɓe kadi ngala hay koɗorɗe moƴƴe bo kañen domi koddi kayene goraji koddi ko bona haalaɓa kono haalis kam ina weeɓi moftude ina hooyi yawata ñolde yawata seekade wadde andude tan wadde haalis nde kam e zaman men hande inchallah ko ɗum anduɓe ko ɓuuri hewde hande koɓe jaari kañum ɓuuri moƴƴude surtout no woodi yimɓe hande guuri ko ordonnance jom ko wonde ko degere fo ko gonga cellal heewani Allah hay so ko cellunni ha tan ko miskin ne way rewede gede godde ni way rewede ala chomchol o soda chomchol galle joni ma luwe kadi hunde fo joni ma sode den ledde ciode tan ak den ndiyam sode tan ak dum do fo ma ciota sen tottimo enen fo hay sen tottimo tono sappo maro e dum wiyanata mo ndiyam di maro ko jibinta ndiyam hamata ko yeltene ndiyam wadde dum non wadde e khalis hande ko hunde burnde wawde humtude haajuji inshallah inshallah e wallahu a'lam e awini no ko waqtu o jinmi taw o be jaltinani balde didi ko adi walla nyalawmo ko adi taw ko on nyalawmo hore mun be jaltin ko sanga be pummo e be poti jaltinde dum be nawara walla so be goppi don e galle ha be garti est ce que ene ma jour role mo foti jouder o muddugol namdal kimugal ay yaltinde tottude wona gotum
yaltinde sawela mi jaltina gila hande woni joña andi ko podda yaltinde khalis ma ba dum do awadi transfert yimbe joni wonbe cagal leedi neldi to e ko nandi en dum fono wayi no modino kalen hen kono ko tottude de o wi ko faman adda ha ko tottude de wiya wona jonte de bangi ala yo joom heb in leena e faandare he mbele joom ne welto sabo tawi kanko wala ko nyamini yimbe no pumma ne belti kanko tinani bel wetto ala ko dum non wadi wadde yo totte yo heb jungo makko ko adi dum mashallah edi ko non sifni en hen tan to bangal galleji kanyum joni askal muddu hore buri mujjude ko fecce local ma an ko do kodda en nokso do kodda ta francien jew miskinabe ta francien an kodda ko mbagn miskinabe mbagnabe an gonda ko france miskinabe to so tawi galleji pecciri kadi be kadi danni ben gonto buri mujjude ko no be pecciorini gondo france o yo muddu mum yo yaltun be totte ben miskinabe gondo afrique be totte bega kono non to bangal sellude de ina sella fof totte ga ko reji ga to hunde galle makko wonto ina sella totte to ina sella ni nawe ni hay wodbe be gala hay hunde jogi be cadeel hande ko reji men gazana be wala ko nandi jogi be cadeel soudan na be en bay hande yugar cadeel nelde to ni hande kam transfert khalis no wayni wodi ONG ja hay feccobe way wadde hen kono kam tottate tan non kadi ko miskineb miskineb ran miskin tan miskin woni bo ala hay hunde wala jogi do ko yonata dum ko yonata be do tottate inshallah mashallah waxtu men o presque ko yoni ber yinno kalen hala fumoygol surtout rewmi jone be adori yade holko l'islam wi hen surtout hunde do bi jabede ko jomun ne yaha fumoyde haden gona israël ne do fon foti yade ko ben kay mbiata do nelal sallallahu alayhi wasallam wi ko fumugal o wi ko hay rewbe filibe hay rewbe be jaltataana yo jaltu so yimbe ngare fumude filibe njonyo so jeewtere are waɗede kambe fu be ndenda firti ko ne yida so wana taw tan hande probleme ngani wuro kadi na namdi hunde wonde sabu wuro namdi sécurisation so simbe ciran da ciuri ciuri ko ngari kadi mato dendiraabe be kadi pitini mo galle ma halabe so wana pur dum moni fof ina yida yaha fumugal inshallah e no be mbadirta so be ndewi ngol do lawol so be ngarta ko ngol go ay lawol be ndewirata dum do e dum ko sunna ko ne laado sallallahu alaihi wasallam yamir dum kon non en jiyani holko sabi dum won wiibe ko bele moji makko na ke beedo hewde won wiibe sabo leedi na seedono ma ndi leedi seedono ma ndi seedono ma won wiibe kadi e on zaman yimir ka arno hefer bele be ngandu julbe na kewi ko ko rabbi tan ne laado sallallahu alaihi wasallam so yamiri hunde soklaani ko eden bi ene joni soklaani enen bi hol sabaw suba kan wona didi hol sabaw tisbar wona nay allah hade en biyama tan selli ken wiyaabe yen bad mbade no bawirden inshallah woni tan ko dum sunna inshallah joni ko mbaynorto don tan rendo go e wasiya tototon mashallah e alhamdulillah ko himmi hen tan ko yimbe ganda ko mbaawi ganden a julde korka wiya ka yo yimbe layyo ko sada waawi tan bada haydo wiya yimbe layyo do mbo ala kadi wiya ka yo layyo wadde yimbe baasa burtinde kadi julde korka ko firti ko en koori en deeni maana gede meden fof e liwru ha maayi woto kor en rende koy men oodo nyalawma mojju ko hunde mojjere hen weltare firtane weltare kadi wona suppitare weltare kadi wo daaji weltanaade Allah ina jiyaye maale dewal ma Allah jabaama mashallah ndewna hen gedal mojjal firti ko hollirde ko Allah fawnoobe ko Allah rentinoobe korko ko o haabanaani dum o heppanaani dum wadde ha korka maayi embo no jokki ene ngandi formation formation wadira ka pour ne gonda tonde Allah formation ko sa yaltuyi wadde fitirti formation sa hebi diplome wallahi o hebi diplome ko admi dum andate ko tiagal nde wari liggade nde wadde ko janguno ko onaftori wadde mi tino fitu korko holli men jotondirde en ngandi heydude no way hamnaade en ngandi dum kan way hamnaade en ngandi dum no way miskinabe no ngori wadde de gere fo jilwoden miskinabe ganden hankadin beden jotondirde beden nangudirde en ngandi kadi andal way hadde hore mani dokkane nde ka andi de haydu waratama de sabo nyalli no foti lewru ali yaada wori non wadde imma njeda hen goddo walla denda e mudum walla kam wada ko ciftorra kam andi kam no ciftorirda heddibbe mum tari basdere kulul Allah en nangondirde wallondirde hebbinde kadi duwaawu duwaawu haddi duwaawu no jaabe koro duwaawu no jaabe don haado haado kadi juldo ko duwoni juldo bannu fo no jaabe lenyol gol ko joge cadel fo nyaagonde dum en Allah yo Allah ittan men edo cadel wadan men ni woy e wallahi amin Allah jaaraamo jaaraamo cerno sikkitan kay yebi yankobe beltima mashallah be nani kadi be paabi mashallah be naftoro dum
min biya tan yalla yob moƴƴere onon kadi gandi ko jidan ɗon koye mon yalla waɗan mon ɗum jomam ya rabbi ɓoyon kadi dusde amen e lernande amen ngol ɗo lawol machallah machallah ya bandiraɓe sehla musibɓe tedduɓe ko tertaneɗen e waktu gasi ha laaɓi ha wiccere wannoon hojomaji ne doga dartaki emin jetta on emin jaara mon mi yetti kadi mi jaari a technicien ji ɗi e caméraman uji ɗi machallah mi hokka mon tan kadi aari ha saaha goɗɗo so weeli allah ɗon e nden yen gone jaam nder gaynaka allah e nden kamum wuuroy ladde funnague hirnague rewa e worgo wassalam machallah.